Aujourd'hui, l'heure est sombre encore. Hannde ko saa'i niɓɓituɗo wonani sariya on. Ko suudu ñaawirdu yamiri yo Docteur Ibrahima Kassory Fofana yo yahu ñawndoyo. Suudu ñaawirdu ndun hino haqiñƴini ɗun. Ko ndun kadi salanii mo o ñawndoyo. Procureur on salii nde yamiroore hunne. Ñaawoowo on wi'i yewtere nden hombaama. Ɗun ɗoo ko wi'etee nulal timmi. Yaakoral suudu CRIEF ko gollangol laamu hakkundewu. Hino satti tawde Kassory nawnuɗo waali mo waawataa immaade daroo, yo salane ñawndagol. Ɓe salanoo mo hakke makko ɓurɗo e fanɗude ko yowitii e hakke neɗɗanke. Ɓe innii yewtere nden hombii. E hin-le yewtere waɗaali. E hoore ɗun, ɓe yamira dallinere. Hannde ko ñalaande ɓaleere wonani sariya leydi ndin. Tama'u bonii ka senngo sariya. Ginenaaɓe ko hoore mun hoolori jooni. Ko Alla ɓe hoolori. Men hoolaaki sariya on hannde kadi. Qu'à la divinité, mais on ne peut plus croire à la justice.